وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. En jangino aya ɗo keña Allah ceniɗo wi wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah laataki no yangitiraɓe bima saaluhu be ko ɓe tori ɗum, wa anta fihim alhaal ma ɗon nder maɓɓe. Ase wongo annabijo sallallahu alayhi wa sallam nder yimɓe ɗo kanjuɗo ɗum denal nde oɗo wondi be maɓɓe ɗo, kanjum kadi ɗum reeniɓe, ngam wala ummatore yangititte to annabojo maare ɗon nder maare so na to nde wurtita on. Kanjo wiili anna al adaba ida nazala amma, ngam yangada ɗum to jippi huuɓoto. walam tu'adhab ummatun illa ba'da furuji nabiha wal mu'minina minha. wala ummatore wala to mottere yangita koye na ɓaawo annabojo maare be mumin en fuu to wurti accinde. ɓaawo to wurti accinde ɗo yaake ma ɗon kadi nde yangititte to annabijo nde ɗon nder maɓɓe ɗo ɗum denal kadi haa ko ɓe gaɗata goo fuu ɓe yangitittaake. wa ma kana allahu mu'adhibahum, allah laataaki jangitowoɓe, wa hum yastagfirun, alhaal maɓɓe kamɓe goo ɓe ɗo parkitina haysu yaquluna fi tawafihim, nokku ɓe mbiyata ha ɗuufaaki maɓɓe taaraaki suudu kaaba. ɓe ɗon no hijja hijjoje jahiliya. hijju ɗum fuɗɗi daga baaba men annabi adama alayhi salatu wassalam o hijji annabo en kijji ha warti kadi ɗon fatara hakkude annabijo muhammad annabi isa ɓe annabijo muhammad alayhim assalam ko waɗi duuɓi temeɗɗe jowi e gelde annabojo wala. diina goo yahi majji, warti labbi ɓe ndewata, nder majum warti annabi isa ɓe waɗi ɗum nder deweteɓe. hawtade ɓe noon fuu ɓe ɗo kijja. kijjoɓe man ɗo yimɓe diina jippinaka ɓe dewoɓe labbi fuu ɓe ɗon kijja. ha hijju maɓɓe goto nini ɓe ngari makka, ɓe mbiya kamɓe sey limse maɓɓe ɗo ɗe ɓe ɓorni ɗo ɓe reddiri Allah be maaje. kadi to ɓe ngari makka ɗo sey ɓe keɓa goɗɗo makka wu'aɓe limse ha ɓe ɗuforo suudu kaaba be man. to ɓe keɓayi limse wala mo wu'iɓe bo, yaake nden ɓe ɗuufo ɓe tembuɓe, worɓe be rewɓe fuu ɓalli mere ha ɓe ɗufota man bo way ɓe ɗon gima. al yawma yabdu ba'duhu aw kulluhu fama bada minhu fala uhilluhu. o wi hande ka al'awra may to yiɗi yoga mum wanga, to yiɗi al'awra may fu wanga. ko wangi man bo o daknanayi ɗum yimɓe woɓɓe feere. yo ɓe ɗo ɗuufo banni, kanjum ɓe laatake yaake ɓe ɗuufoto man bo ɓe ɗon gaɗa du'a maɓɓe. ɓe ɗo ɗuufo man ɗo bo ɓe ɗo waɗa labbayka maɓɓe. ɓe wiya labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika lak illa sharikan malakahu wa ma malak. e wiya jawmirawo ala kawtiɗirawo se kawtiɗirawo mo a mari be ko o mari fuu. to ha nder majum wa hum yastagfiruna, ɓe ɗo farkitina haysu yaquluna fi tawafihim, nokku ɓe mbiyata ha ɗuufaaki maɓɓe gufranak
gufranak haɓe ɗo ɗuufa ɗo ɓe ɗo wi'a banni wa qila wiyama humul muminuna almustadafuna fihim farkitinoɓe ɗaɓɓitanɓe farwe ha allah farana ɓe ɗo konngol feere wi ɗum mumini en tampinaɓe wonɓe ha makka heɓayno waɗira hijra ngam dalila tampere maɓɓe ndiyo ɓen man ngam dalila ɓen man ɗon goo ɓeɗo waɗa istigfaru na yiɓe sendirayi ɓe ɓe goɓe heferɓe goɓe ɗo goni ɗon yo ngam allah seniɗo laatake ha sunna ko doggiri hidde ko ha allah seniɗo halka ummatore se to annabojo mare ɓe mumini en fuu gurtake ɓe acci ummatore man kayre tan laatiɗe heferde hufranide allah seniɗo wulide rehugo allah nden allah seniɗo halka ummatore man ɓawo ɗon kanjum kadi nde ni laatake kamɓe man ɓeɗo farkitina yaake may ɓe yangitaka kadi ɓe kalkaka konngol feere bo wi wa hum yastakfiruna ɗo ɗum mumini en on wa qila humul muminuna almustadafuna fihim ɗum mumini en tampinaɓe nder maɓɓe ɓe heɓayno waɗira hijra ɗo woni ɗon ɗo hori ɗon ɗum kamɓe on aya wolwani to laatake noon bo nden bo aya man fuufi kadi kama qala taala bano allah ɓagiɗo wi law tazayyalu la azamna alladina kafaru minhum adaban alima law tazayyalu wonɗo ɓe cendirino cendirgo man woni ɗume mumini en to ni wurtino acci heferɓe tan la azabna alladina law tazayyalu la azabna alladina kafaru minhum wonɗo ɓe sendirino da min jangitanno ɓen hufriɓe nder maɓɓe azaban aliman yagada nawga yo nde laatake noon ɓe sendirayi kadi mumini en ɗo lutti ha makka ɗum man hisni heferɓe man yangitego yaake nden na ɗo reeni kadi ɓen man ɓe tammi wurtugo accaɓe kam ha yaake to ɓe wurti ɓe acci ɓe nden ɓe jangite ɓawo majum kadi law tazayyalu la azabna alladina kafaru minhum azaban alima wonɗoɓe ceedi mumini en to nini gurti acci ɓe kamɓe heferɓe tan luttiɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam wurti acci ɓe nden kam yaake nden ɓe yangititte وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام الله جليل وما لهم كونني بألا يعذبهم الله وألا ينجد التابع بالسيف بكافه بعد خروجك ما ورتاك مع محمد صلى الله عليه وسلم والمستضعفين يتمبنا به ما النبي صلى الله عليه وسلم والهجرة ويجي daga makka o hoti madina non mumini en luɗɗiniɓe mo kamɓe bo ɓe waɗi hijra ɓe eggi daga makka ɓe hoti madina annabijo eggi lutti heferɓe goo tan ko wonani heferɓe kadi allah yangitittaɓe yaake man andinima jonta kam ɓe yangititte kadi na allah wino law tazayyalu la azabna alladina kafaru wonɗoɓe ceedino niɗa allah yangitanno heferɓe nden o wi wa ma lahum ko wonani ɓe allah yuadibahumullahu allah yangitirtaɓe bisayfi ɓe kafahi ɗo be kurol be labbo fu ɗon ɓawo ɗon dey ha jamanu nden ko horramano nane ni labbe e kafaje bada hurujika ɓawa wurtaki ma wal mustadafina be wurtaki tampinaɓe mumini en ɓawo to nini on gurti makka on acci ɓen goo kamɓe tan yanna ɗo yakenen ko wonani ɓe ɓe jangitittake kadi wa alal gawlil awal ɗo konngol arande on kam hiya nasiha ayo man ɗo kana suka lima qabla ko woni yeeso maka wa qad azabahum llahu bi badrin wa gayrihi haqiqa allah yangitiɓe ha koɗu badar be tana muɗum arande kana allah wi yangitittaɓe an muhammadu alu nder maɓɓe allah yangitittaɓe ɓe ɗo farkitina nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam eggi hoti madina jonta kana o wurti nder maɓɓe yo farkitingo goo bo to laatake ba konngol wiyama ɗum mumini en tampinaɓe kamɓe bonaɓe eggi ɓe hoti madina law tazayyalu la azabna alladina kafaru to ni ɓe sendirino damin yangitan ɓen hufreyɓe to jonta kana ɓe sendiri
ferugo annabijo hoota madina be ferugo muminin hoota madina nde laatake jotta kam ɓe feri ɓe gurti ɗon yo jotta kam yaake yangada go yottini ɓe kadi nden laarude do'aji maɓɓe ɗe ɓe do'atno gufranaka go ha aya gorka feere allah seniɗo wi wa ma du'aul kafirina illa fi dabab do'a heferɓe kam wala ko woni fu koye na ha majjuki mere ngam do'a maɓɓe man ɗo na yode dey ɓe waari ka ɓe anniyam ko ɓe gaɗata man ɓe ɗon giya ko ɓe gondi jonta on ha ɓe heɓa ɓe kisa ɗum to no laatake noon ɓi adamajo taskita yiya kadi nde ni kamɓe heferɓe fuu istigfaru nafi ɓe gufranak nafi ɓe ɓe jaggitaka ha dow konngol arandewol yo nden kam non noon mo farkitinta fuu waɗowo istigfaru fuu ɗum nafanmo bi anna al istigfara lahum nafium lahum fi dunia fakat amma heferɓe ka istigfaru maɓɓe nafaɓe ha duniyaru tan amma mo laati muminijo istigfaru nafanmo ko ndey allah ngam be anniya o warata allah seniɗo wi ha aya gol ka feere فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا النبي نوح عليه الصلاة والسلام o yimɓe wi farkitine jawmirawo moɗon o seeday kanko o ɗuuɗa farukijo yo istigfaru ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi man lazima l istigfara mo lismi wadgo istigfaru o riskete ha nokkure nde o fota faggitago istigfaru man se waɗa ɗum laaɓa ko wolwata be ɗemgal ɗo o haɓɓa ɗum nder ɓernde nden terde maako bo jaɓa huwa non ba misalu man o geddo allah o yeddino allah on o siftori o waɗi istigfaru ɗo na tuubu on o tuubina yo taw meta huugo kuugal man kadi nde o siftori ngal fuu o toro allah seniɗo yaafuwe istigfaru ɗo ɗum ɗaɓɓitirgo yaafuye on astagfirullaha miɗo ɗaɓɓitira allah farwe miɗo ɗaɓɓita allah o faranammi ha aybe am komi huuwi ɗo ton yo istigfaru ɗon nder kuuɗe tilimɗe ɗe mbi adamajo huwata annabi nuhu alayhi salatu wassalam ha o wajata yimɓe maako o wiɓe fa qultu stagfiru rabbakum innahu kana gaffara mi wi farkitine allah kanko woni jawmirawo moɗon o seeɗa o ɗuuɗa faruyejo to on mbaɗi istigfaru on tuubi on lorti on torimo yaafuye yursili sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ɓe dalila istigfaru gon kuje feere feere bakin jowi annabi nuhu alayhi salatu wassalam wi toon waɗi jawmirawo moɗon hokka noon istigfaru man ɗum lismo ban kalimaji man ɗi laaɓa astagfirullah annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ko juuli o silmini idde ko waɗa baagi yaatuɗo oɗo waɗa astagfirullah nde tati miɗo ɗaɓɓitira allah faruye miɗo ɗaɓɓita allah faranammi ayibeji am se andamana man bo laaɓa to wi astagfirullah enen ajamin koye na en arab en mbawata wurtingo karfeje wona irin harfere gayni en mbawata wurtingo o gayni ɗo ni si a wiya nga na ɗum nga ɗum ga to wawata to wari ha o wiya astagfirullah so o wiya astagfirullah mana mum feere ɗey be astagfirullah to wi astagfirullah ka na nunu a nanata ton na mana majum miɗo ɗaɓɓitira allah wurtuki a wurtana dilla nokkure wonde feere on amma astagfirullah be gayni ɗo bo miɗo ɗaɓɓitira allah yaafu e ha ayibeji am ataibu min adambi kaman la jambala tuubuɗo ha junuba o wayi bana mo wala junuba waɗgo istigfaru ɗo kañum woni ɗaɓɓitirgo yaafuye kadi mallajimal istigfara mo lismake istigfaru annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi allah riskan mo daga nokkure nde o fota e faggitago qultu stagfiru rabbakum innahu kana gaffara heferɓe laatake heferɓe makka ɓe ɗo gaɗa istigfaru go nden ɗum nafi ɓe ha duniya amma nafataɓe ha alakira kam wa amma hatani l ayatani falmuradu minhuma ma yasulu fi l akhira amma ɗe ɗo ayaje ɗiɗi muyoɓe maje kañum ko gasata her alakira ko ɓe tammi heɓugo ɗum mbar jaari ha alakira fa amalu kuffari saliha
التي لا تغتفر إلا التي لا تفتقر إلى نية kuuɗe heeferɓe laatiiɗe kuuɗe boɗɗe kuuɗe maɓɓe ɗen ɗe bugataake haa anniya ɓe ɗo kuwa ɗum non noon ka sadagati wa fiilil ma'rufi wal istigfari tanfa'uhum fi dunya wa tamna'u anhum al adaba fiha kuuɗe man ɗo ɗe nafanɓe haa duuniyaaru e ɗe haɗanɓe yangada haa duuniyaaru sadakaaji aɗa yiya to masiibooji waɗi lesɗe sembitɓe heeferɓe on ardani ɗum deydey dokke ko ɓe jaranta yimɓe waɗango yimɓe keymaji e yimɓe gona yarango yimɓe ko ɓornata yarango yimɓe ko weƴƴitinta ko suddata yarango yimɓe ko ñamata ko jarata sadakaji ɗi ɓe gaɗata ɗo ɗuuɗɗi masine nonnoon huugo kuuɗe boɗɗe goɗɗe ba iri ñawji goɗɗi feere daaɓoji to wangi ɓe ƴumman ɓe dara ɓe jaaro ñawdigu ɓe docteur en fuu habda yo ñawda yimɓe man fadda ɗum non bana istigfaru yimɓe heferɓe makka waɗatno ɓe wiyanno gufranak haɗufugo maɓɓe goo kuuɗe ɗe ɗe fuumaje kuuɗe boɗɗe heferɓe gaɗata ɗo ɗuuɗɗe masine kanjum ɗo tan fawhum fi dunia ɗum nafanɓe ha duniyaru tan wa tumnau anhumul adabu fiha ɗum haɗe yangada accina ɓe her duniyaru man a tawa dede ɓe ɗo gaɗano ɓe mari haaji ha duniyaru man ɓe dalila mbondi ɓe gaɗata go to ayi ha ɓe gaɗata mbondi man ɗo ɓe gaɗani ɗum gam ɓe heɓra ɗum mbar jaari ha Allah sakko yo ɓe heɓa mbar jaari ha Allah ngam sarɗi to ni kuuɗe boɗɗe man ɓe ɗon no gaɗa ha ɓe heɓa mbar jaari ha Allah kam se imana ko artata on se to ɓe ɗon no nuɗɗini goɗɗo man o laata o muminijo nden o laata o julɗo to o laati o julɗo ɗo ɓaawo ɗon se laata o jam hakkilo o laati o jam hakkilo kadi tokko ɓaawo ɗon o laata o ñuufuɗo kuuɗe go laata farilla dow maako nden o laata o waawan huugo kuugal man o huwa ɗum bo ngam Allah ceniiɗo nayo ngam haa wi'e yaake nden nden o heɓrata ɗum mbar jaari haa alakira amma deydey kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata ɓe keɓri ɗum mbar jaari haa duniyaaru kam wala tanfa'uhum fil akhirah amma ɗum nafataɓe ha alakhira kam a yiya kuuɗe maɓɓe yiwuno ɓe gancata ha duniyaaru ɓe pirlita ɓe jaha ɗo ɓe bolwa ɗo ɓe jiiɓa ɗo ɓe gaɗa ko ɓe mari haaje ɗum fuu majum ɓe ɗo heɓra ɗum mbar jaari ha duniya ɗume risque uji maɓɓe man ɗo feesi jawle go ɓe ɗo mari ɓe ɗo jamɗi bo ɓe ɗo yiila her duniyaaru go yo kañum man ɗo mbar jaari maɓɓe go timmi banni yande ɓe maayi ha alakhira ka mbar jaari wooda kañum kadi muminijo se sendiri be maɓɓe ngam kañum kam kuugal muɗum boongal ngal o huwata fuu o huwi ngam Allah nden ka kanko o heɓan mbar jaari ha duniya ɓe lakhira fu ɓe kuugal boongal gootal waɗi ha hadis annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi goɗɗo julɗo muminijo to huwi kuugal o ñamlire be maagal luttuɗum bo o sigane mbar jaari man ha alakhira ɗo ka se muminijo heɓata ɗum kamɓe heferɓe ɓe keɓata ɗum ɓe laatake kamɓe kam kuugal maɓɓe ngal ɓe kuwata kuuɗe boɗɗe ɗe fuu ha duniyaaru kam ɓe keɓat mbar jaari majum ɓe keɓima en ɗo giya deydey no ɓe jotti deydey ko ɓe kuwata deydey no ɓe wañoto nder duniyaaru ɗo la yagurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad laaro e haragare suratu ali imran to tata este firlitaaki heferɓe ha nder duniyaaru tata este firlitaago heferɓe ha nder duniyaaru ɓe ɗo mari jawle ɓe ɗo ganca ɓe gaɗa no ɓe giɗi ta ɗum este a wiya temaɓe o ɗon dow gonga on Allah walliti ɓe na non sam mata'un gali beltinaari famarɗi Allah wima ɓe ɗo weltinoro ha duniyaaru ɗo summa ma'awahum jahannam hoti to ɓe mayini ɓaawo ɗon moɓorde maɓɓe jooɗorde maɓɓe woni yite jahannam Allah yo bi'sal mihad halli weɗɗitto kadi yite jahannam toon ɓe tammi dilligo yaha duumoyo a se kuuɗe maɓɓe boɗɗe gonde ni imanaku wala nde fuu maaje ɗe nafa ɓe ha duniyaaru tan amma ha lahira kam ɓe nafitorta be maaje
kanju o wi wama lahum alla yuadhibahumullah e ko wonani ɓe kamɓe ɗo allah yaggititaɓe nonnona nam law tazayyadu la adabna alladina kafaru minhum adaban alima wonno heferɓe ɓe ɓe ceeɗi ɓe julɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam to wurtake makka mumini en to ni gurtake makka ɓe waɗi hijra ɓe hooti madina annabijo waɗi hijra wurti acci heferɓe go kamɓe tan wama lahum alla yuadhibahumullah e ko wonani ɓe kadi yaake man allah yangitirtaɓe bisayfi ɓe ka fahi bada khurujika ɓawa wurtakima an muhammad walmustadafina ɓe ɓawa wurtuki tampinaɓe wa alal qawli l awal hiya nasikha dow konngol arandewol kam to nini wiyama ɗum heferɓe go wolwana aya man nasuka kadi lima gabla ko woni yeeso maka wa qad azabahum llahu bi badrin wa gayrihi haqiqa allah yaggitiɓe hakkono badar ɓe tana mum nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam feri hooti madina sahaba en maako feri hooti madina nde ɓe kawri ha kono badar wayne ɓe makko ke feero makka goo 7 bara 7 bo daha nangama haɓɓama ha nder maɓɓe esirawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗon nder maɓɓe to holli madina islama kam dano ka woni jotta ka nde ɓe sendiri gona a yi kadi ɓe torrama kañum allah yangiti ɓe yangada pamara ka duniyaru nden woɓɓe maɓɓe daga ɗon kadi hewto e dilli jokka yangada ka alakhira bo ko 9 wayne baraɓe ɓe wa hum yasudduna alhaal maɓɓe kamɓe ɓe ɗo padda yamnauna annabiya sallllahu alayhi wa sallam walmuslimina ɓe ɗon kaɗa annabijo ɓe julɓe fuu anil masjidil harami accina julirde hormantede an yatufu bihi ɗuufaki maɓɓe nde ɓe ɗo kaɗa ɓen gota ɓe jottoma sakko ɓe ɗuufo a yihi amul hudaybiya annabijo sallllahu alayhi wa sallam warino ɓe sahaba en mum ha ɓe gaɗa al umra na haɓre waddi ɓe ha makka ha nde ɓe jotti nokkure wiyetede hudaybiya ɓe ɗaɓɓiti dunga e yimɓe makka dunganoɓe ɓe nasta jotta kam ɓe waɗa al umra ɓe lora ɓe koota ɓe mbi ɓe waɗata ɗo kam on juhi min banni se on koota se mawri on gara min accina on yalde tati on nasta makka an muhammadu a rewa jawma to balle tati timmi bo a wurta a dilla acca makka annabijo sallllahu alayhi wa sallam yerdi waɗi noon man nde o lortake kadi mawri man nde o wari o ɗuufoy o ɗon nder makka ɓaawa waɗi balle tati ɓe gari ɓe mbimo to alkawal men timmi wurta aɗa yimɓe ma fuu o wurti alhaal ɗum wuro maako de kamɓe bo ɓe hertoraka be margo makka sakko so nani nde ɓe gurtinimo toon yo non fayno o wi wa qad adabahumullahu bi badrin wa gayri haqiqa allah yaggiti ɓe hakkonuji feere nder maji kono badar wa hum yasudduna ɓe ɗon fadda ɓe ɗon haɗa annabiya sallllahu alayhi wa sallam walmuslimina anil masjidil harami accina juulirde hormartede an yatufu bihi ɗuufaki maɓɓe masjidil harami o wi on wiri haaɗo en nden o wi an yatufu bihi en andi ɗuufago bo ɗum suudu kaaba on ɗuufete suudu kaaba man ɗon woni masjidul harami man woni suudu kaaba ɗo kayuru woni qibla julɓe fuu e nokkure goɗɗo woni fuu se o tiito suudu kaaba man on o juula to nini laatake oɗon ha nokkuje goɗɗe feere kertaɗe ɓe mbiɓa goɗɗo ha madina be goɗɗo nder makka be goɗɗo ha baytul muqaddas ɓe kam sefake dow maɓɓe se ɓe tiito suudu kaaba ngam juulirde nde madina annabijo sallllahu alayhi wa sallam kayum diidinde nde ɗo tiiti suudu kaaba gonɗo nder makka bo non alamaji ɗon se o tiito suudu kaaba gonɗo baytul muqaddasi bo non alama ɗe ɓe bahiɓe nde ɗon bo nde ɗo tiiti suudu kaaba amma ko luuti ɗon bo goɗɗo tiita wakere muɗum tan wakere suudu kaaba man ha o anda fakat o tiiti ɗum del ɗo ɗum saɗanimo to o tiiti jiha maaru no heeyi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ma bayna almasriqi walmagribi qibla nonna to laatake ɗon fuu ɗum qibla on ɗon noon ka to laatake ɗum qibla ɗo to o huusiti wakkere jiha ko ɗakkiyere wakkere suudu kaaba man ni halas jotta kam ɗum laatake ɗum qibla maako tan o juulat a yi goɗɗo gonɗo ha madina fombina o tiitata o juula
ɗum nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wiiri ko woni hakkunde fuuna be hirna fuu ɗum qibla ɗo to bana ha meɗen ɗo bo a wiyan ko laati hakkunde fombina be woyla kadi ɗon noon huusita en jiha majum amma se kakkilanen haala tiitugo qibla ɗum boɗɗum ha no wayi fuu ni en habda en nandidinani ɗo ka nandi bana tiiti ha meɗen ɗo ɓoyma ɗo juulirde woore yimɓe andi no kayre ka fakkat fakande ɗo tiiti qibla wala seko sam kayre bo goyre mo diidide ɗo ɗum laatake goɗɗo annduɗo qibla man on o diidide rahimahullah to nden daga ɓaawo ɗon juulirɗe ɗuuɗɗe en ɗo jiya to ni ɓe waɗi ɓaawo ɗon to ɓe lori ɓe ɗo mahago ɓe ɗo moƴƴitina ɓe ɗaɓɓita toye qibla goo heedi tiita juulirde ɗon ha ko ɗakki fattude amin to yimɓeji giya wiye juulirde ɗo kande ɗakki woyla dey ɓe annda non noon on qibla man woni juulirɗe goo jotta non noon ɗe laati ɓurnamaje fuu nde laatake woodi ko en heftirta qibla kam ndikka en pownda en hefta qibla ha cuuɗi meɗen juulirɗe men to en mahan kesum fo haandi accuma waajibi se en hefta qibla ɗum her qibla heedeta nden nden hidde ko en gaɗa ɗum ɓurna cuuɗi meɗen ɗo ɗiɗo tiiti wakkere fuuna nden goɗɗo ka ɗon ɗon tiitata juula na ɗum qibla man ɗo woppan wakkere woyla seeɗa ɗon man ɗon nde buusol ɗon kam goɗɗo waɗa kadi ha o tabbitina fakat o tiiti qibla allah ceniiɗo wi ko wonani ɓe allah yangitittaɓe alhaal maɓɓe ɓe ɗon fadda ɓe ɗon kaɗa anil masjidil harami accina juulirde hormanteɗe an yatuufu bihi ɗuufaaki maɓɓe nde wa ma kanu awliya ɓe laataaki bo kamɓe ɓe keetiniiɓe juulirde goo kama zaamu bano ɓe gikki ɓe ɗo yikka kamɓe kam ɓe tabbitini ɓe wi kamɓe on woni heetiniiɓe suudu kaaba kamɓe woni aynooɓe ɗum kamɓe woni waɗooɓe ko ɗume ngam majum ɓe naadan ɗum mo ɓe giɗi ɓe kaɗa bo mo ɓe giɗi wa ma kanu awliya ɗo raddan ɗi gawlihim ngam lornuki konngol maɓɓe ɓe mbinoyo nanu wulatul bayti fa nasuddu man nasa'u wa nudkhilu man nasa' ɓe mbi minin woni heetiniiɓe suudu kaaba ngam majum min naadandu mo min giɗi min kaɗa bo mo min giɗi wakkati annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗon no mari duuɓi 35 suudu kaaba goo ndu wulino nden ilaagol wari tampininu ndu fetti ko nden ɗo dammuɗe maaru man ɗo haa les woni no naado nde ɓe ngari ɓe fusi ɗu ɓe mofti seede ɓe mahti ɗu wakkati nde ɓe mahigo ɓe ngaɗi dammugal ɗo ay ɗon yiya jotta to a laari a télévision ko a yaha e yiya haa dow dammugal man meta ɗiɗi ɓe leddi ko waɗi ngam ɓe naada mo ɓe giɗi ɓe kaɗa mo ɓe giɗi to jonta ɗo aɗo yiya to goɗɗo wari ha nasta ɗo sey to ɓe maɓɓitini ɗum to ɓe maɓɓitini ɗum ɗo sey ɓe ɓargal waɗata nasta ɗo to kañum kadi ɓe wi kamɓe ɓe keetiniɓe ɗo ɗo daga yaake nde ɓe maha banni man nde ɓe mofti jawdi maɓɓe ha ɓe maha suudu kaaba man ɗo yottay ha RCC suudu man ha deydey darangal arandewal annabi ibrahima alayhi salatu wassalam waɗi yaake mahata suudu man yaake o mahiti suudu man ɓe mbi ko annabi ismaila alayhim assalam ɓe mahi suudu man ɗo ha deydey mahel daneel a yiyata mahel daneel ɗo wakkati wakkere woyla suudu man on woni kanjum fuu nder suudu kaaba on ɗum wonno amma kadi ɓaawo ɗon nde suudu goo ndu tampi mi wima ndu wuli ndu tampi nden ilaagol fettini ndu ɓe giɗi ha ɓe mahata ndu ɗo ɓe mofti ceede maɓɓe ke ay ha deyde ɓe maha yotta ha RCC ha keerol fondation annabi ibrahima goo ɗon ɓe usti ha deyde mahel daneyel ɗo nden ɓe waɗi dammugal ha dow se mo ɓe giɗi nastata mo ɓe giɗa fuu ɓe kaɗa ɗum annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗon nder maɓɓe yaake man ka ɓe annda o lattoto o annabojo amma gikkuji maako boɗɗiɗi ɓuran gikkuji maɓɓe fuu ha laatake ɓe ɗo innamo muhammadul amin muhammadu koolaɗo wakkati nde ɓe mahi suudu kaaba goo timmi nden jonta kam noyi se ɓe luuri kala leñol fuu wi se kañum on wallitta hajarul aswad ha nokkure muɗum ɓe nesi no ɓe kaɓa har ɗon goo se goɗɗo hokki ɓe dabare wiyata ta kaɓe en acca en dawrida jonta kam
en gaɗa janngo mo arti nastugo fuu ko dawri fo e jaɓa dabare man se naatake artuɗo nastugo go ɗum muhammadul amin kanko woni annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam konden muhammadul amin ɓe ƴewnatamo nde ɓe giwimo ni ɓe wi kay min gerdi muhammadu woni kiitowo o ƴami ɓe ko ɓe gorri nde ɓe geccimo o itti wanare maako mojare maako o we'iti ha lesdi o hooyi hajarul aswad ɓe juuɗe maako teddude o wallini dow wanare maako mojare maako go o wi kala leñol fuu goɗɗo gooto wara nanga leppol ɗo wakkere ɓe ɗigo pat goɗɗo gooto wari ɓe nangi ɓe ɓamti ha ɓe yetti de hajarul aswad a yiyata ɗo donc se o hooyi ɓe juuɗe maako teddude o resi nde halas luural timmi nda o on allah seniɗo wari kadi ɓaawo ɗon hokkimo annabaku e nelal yo ɗon man ɗo ngam haala en mbi ɓe waɗi ɓe wi kamɓe woni keetiniɓe suudu kaaba moɓe yiɗi nastata ndu moɓe giɗa bo ɓe kaɗa ɗum ɗon ɓe mahi kadi yaake ɓe mahi ɗuman ɗo on ɓe waɗi dammugal maaru ɓe leddi ɗo bakin meta ɗiɗi to ɗon ɗon a yi a fota a waƴƴa ɗon ɗon se ɓe ɓargal se moɓe giɗi nastata moɓe giɗa bo ɓe kaɗan ɗum allah seniɗo wi wa ma kanu awliya ɓe laataki ɓe heetiniɓe ɗu in awliyauhu illa almuttaqun ngam wala keetiniɓe ɗu koye na laatiɓe kuloɓe allah luncitiɓe sirku luncitiɓe daayuɓe keferaako e sirku se dewoɓe allah seniɗo gooto kamɓe ononi heetiniɓe suudu ndun a yi allah seniɗo no waɗi yaake fatu makka nde waɗi to jonta kam hidde ko ɓaawo ɗon hidde ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam eggita o leni goyno o yahi woyni ha wakkati hijju o wi tata kefeero fuu meta nastugo makka tata kefeero fuu meta waɗugo ni a yi kuuɗe goo itti ha maɓɓe na hettiri en julɓe goo na in awliyauhu illa almuttaquna walakinna aksarahum la yalamun wala keetiniɓe suudu kaaba wala keetiniɓe ɓe allah seniɗo koye na laatiɓe kulanɓe allah almuttaquna almustanibuna shirk koye na ɓen ɓe lunciti keferaku ɓe hawrango allah mbetana muɗum fuu kamɓe ɓoyaake nden nde ɓe mahino suudu kaaba goo ɓe gaɗi labbi maɓɓe ha nder suudu kaaba man labbi 350 nden accu labbi man ko ɓe mari ha cuuɗi maɓɓe ko ɓe dilliɗidda jahangal ɗon goo fuu kadi andi nder toon laata be manata hubal en ɗon toon uzza en ɗon toon labbi goo tata ƴamu kadi yande fatu makka annabijo sallllahu alayhi wa sallam wurtini ɗi fuumaji pusiɗi timmi kadi yande nden kadi warti deweteɗo kam wala se allah deweteɗo ɓe goonga kam se allah na labbi maɓɓe walakinna aksarahum la yalamun amma si kaka ɓurna maɓɓe fuu anda allah wilayata lahum alayhi heetinki waɗanaɓe ɗo ɗon ɓe gaɗi ha suudu kaaba man ɗo jarnoɓe jam ɗon feere ha makka man nonnoon wernoɓe yimɓe ɗon feere ardoɓe jahangal filu ɗon feere ardoɓe jahangal konu ɗon feere ɓe gaɗi kala leñol fuu kala yimɓe fuu ɓe ko ɓe heetini ɗum kuugal her muɗum hidde ko kadi dina islama wara jajja nden jonta laatake hukumatu saudiya allah reenuga walluga kuuɗe goɗe fufumaje nga wari nga heetini ɗum koɓe kuwanta hijjoɓe to a nani bilje ɗum ɓe waɗata ha hijjoɓe hidde ko hoota ɗo koɓe kuwata na ɗum hunde waño ko ndiyam jam tan koɓe yarnata yimɓe na ɗum hunde waño jam ɗo e jaaɗa fuu ɗaɗam ɓe jaranan on ha hôtel ji mon sakko to a yehi ha juulirde kam jiha fuu ɗaɗam tan fewɗam a yiɗi yarugo na ɗon toon ɗam fewnaka a yiɗi yarugo na ɗon toon yar to a yiɗi ha he'ama no a mari haaje fuu ɓe ɗon gadda tan nden ɗon accuɗon madina banni a tawa ɗon man ɗo yimɓeji man ɗo ɓe kuuɗe muɗum hukuma waɗi moyi fuu ɓe ko huwata oɗo wakkili ɓen man nden kuwoɓe man ɗo to a waɗi a yaaɗi ɓe ko ɗumejo a waɗi ɓe bolwata la gaddarallah goɗɗo reedu muɗum taƴi har yimɓeji ɗo ɗuufa goo sey har ɗon go doƴƴi ɗon ko reedu tawi bo na taƴam kadi na ko on nder reedu wurtan reedu go ko on nder reedu go nde wurti campe wurti ɗon neɓay sam yimɓe lootoɓe ko sey ɓe ngari ɓe cerkili tan ɓe taari ɓe ɗo jogotiri juuɗe wane a nasta nder ɗon hidde ko min ɗuufa min lorani a heftata pellel man
ɓe looti ɗum fuu majum ɗum laaɓi tas ɓe ma ko kanko fu halas ɗum fuu majum ɗum timmi. Allah ceniɗo waɗi yimɓe ɗo ɓeɗo taski boɗɗum to yimɓe keña goo heferɓe goo ɓe mbino kamɓe on heetiniɓe suudu Kaaba goo haala maɓɓe saali kamɓe kam wala daga nanema ɓe laataki Allah wima wama kanu awliya ɓe laataki ɓe keetiniɓe ndu in awliya'uhu illa almuttaqun wala laatiɓe heetiniɓe suudu Kaaba kam ko ena ɓen laatiɓe huloɓe Allah renti welutugo Allah luncititɓe ke e feeraku e sirku fu walakinna aksarum la yalamuna amma sika ka ɓurna maɓɓe kam fuu anda Allah wilayata lahum alayhi heetinki waɗanaɓe dow suudu Kaaba man wama kana salatuhum وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وما كان صلاتهم Allah seni ɗo wi julde maɓɓe laataaki indal bayti heedi suudu Kaaba ɓeye kamɓe heferɓe Makka go illa muka'an koyna lu'aango wa tasfiyatan e kelle illa muka'an tasfiran lu'aango woodi no ɓe anndi ɓe gaɗata ɓe kawra juuɗe maɓɓe ɗiɗi fuu to o fuufini o lu'a dede o yima ko o yiɗi fuu haa ɗon a gaynako na ha anndi waynaɓe ɓuri waɗa ko noy lu'ana minana de to gaynako ferwi ɓenne yumane nda oɗo lu'a a annda na wawata ɗum to ɓe laati kamɓe ka way julde won ɓe watta ɗo dey illa mukaan koyna lu'ango wa tasfiya e kelle bona anndi fiinirgo juuɗe to yararu kadi yimɓe diinaji feere to ɓe nasti ha suudu kanisaru maɓɓe ɓeɗo juula ɗo da way ni ɓe gaɗata ɓeɗo kella worɓe ɓe rewɓe ɓeɗo jillidiri sampe ɓe haaje fu to nangi mo yahi o waɗi ɗo o annda senugo ma sam oye wara o dara oɗo juula o ni gonga on oɗo juula on ɗo julde maɓɓe laataki koye na kelle wa tasfiya muka an lu'ango wa tasfiya e kelle ayi jaalu dhalika mawdiya salati ɓe gaɗi bolwa ɗum ɗo nokkure julde maɓɓe allati umiru bi hande ɓe umra ɗum ɓe muru bi hande ɓe umranoma ka ɓe juula on kamɓe ka se ɓe sañi nokkure julde goo kamɓe kam kelle ɓe lu'ango on ɓe gaɗata wakkati majum hay sudda aw annal muka'ata wa tasfiyata min jinsi sala nokku ɓe ƴaaƴi ɓe wina lu'ango ɓe kelle ɗo kayum fu na ɗon nder jinsu julde nder julde man on woni to laatake bannina ɓe pewi kadi julde nde e marata kelle ɓe lu'ango Allah seni ɗo wura yimɓe juulirgo bana ni abadan noon ka ɗum waɗata Allah seni nden sababu jippaago aya man ɗumejum o wiwama sababu nujulil aya qawluhu ta'ala kongol Allah ɓagiɗo wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya wa ma kana salatuhum o wi julde maɓɓe laataki ha suudu Kaaba illa muka'an koyna lu'ango wa tasfiya e kelle qala ibnu ishaqa haddathani az-zuhri wa muhammad ibn yahya ibn habban wa asim ibn umayr ibn qatada wal husayn ibn abd الرحمن قالوا لما أصيبت قريش يوم بدر دني قريشين كو en gafama yande ko lu badar wayne be wayne chapa e jeedi do mbara wayne be wayne chapa e jeedi do daha be nangama be kabbama wa raja'u ila makka den be warti makka nda jotta ka suno go be wordi masha abdullah ibn abi rabi'ata wa ikrimatu ibn abi jahl wa safwan ibn abi umayyah fi rijalin min quraishin nda ɓeeɗo tato limtaɓe hawtade ɓe worɓe feere nder Quraysinko en ɓe jahi jonta kam ɓe jahi toye man worɓe min rijalin usiba aba'uhum wa abna'uhum worɓe feere nder Quraysinko en baabiraɓe maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe mbarama malla bo nangama se ɓe jahi jonta kam fa kallamu aba Sufyan ɓe jahi ha Makka Abu Sufyan na kanko ardino habre go ɓe giyata dalila maako kanko on woynino ɓe ngara ɓe tetina geelooɗi maɓɓe nden habre waɗi ɓe jeyi ha maako wa man kana lahu fi dhalika irun min quraishin tijara non nder Quraysin ko en ɓe ɗon no mari geelooɗi maɓɓe yahino filuɓe Abu Sufyan go kamɓe fuu ɓe kawti ɓe jaadi ɓe yimɓe goo nden fagaaluɓe mbiyata ya masara Quraish inna muhammadan
garwatirakum wa qatala khiyarakum fa'inuna bihadzal mal ɓe mbiyata onon jamare gurasinko en muhammadu wajjidini on o mbari jotta kam cuɓaɓe moɗon jawde mon o hooyi kadi ballire min ɓe jawdi ndi on mari ɗo ala harbihi ɗo habduki e maako dokke min jawdi mon ha en kabda e maako fala allana an nudrika min husaran ɓe mbiyata bela minin ɓe min heɓan ɓatagal ha maako dede yimɓe amin ɓe o bari ɗo bela min heɓan min bara yimɓe maako kanko bo fa faaluhu ɓen goo gerdi hokki ɓe jawdi goo fa fihim kama zukira an ibni abbasin her maɓɓe ni banno inna daga to abdullah ibnu abbas radiallahu anhu anzalallahu ɗon allah jippini kadi inna alladina kafaru yunfiquna amwalahum ila qawlihi yusarun non wa akhraja ibnu abi hatimin an al-hakam ibn utba qala nazalat fi abi sufyan aya jippi abi sufyan anfaqa ala al-mushrikina 40 uqiya min dhahabin o nafki do heferɓe uqiya kangeri 40 o hokki haaje maako ɗume haa ɓe konoya annabijo wa akhraja ibnu jaririn an ibni abza wa sa'id ibn jubair qala nazalat fi abi sufyan wi aya man ka jippi ha abu sufyan ista'jara yawma udin 2000 min al-ahabis li yugatila bihim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kanko abu sufyan mo yeeni habasin ko en yimɓe ujune ɗiɗi ɓen maɓɓe fuu maɓɓe jonta ka o hoosi jonta kam soje en kadi soje en haya kadi ujune ɗiɗi o hooyiɓe haa ɓe yaɓe gabda ɓe annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗo haaje maago o waɗi bannigo ɗon allah seɗiɗo jippini aya inna alladina kafaru yunfiquna amwalahum ɗon ɗonnam nam inna alladina kafaru anduɓen hufriɓe yunfiquna amwalahum ɓe ɗo nafka jawɗe maɓɓe fi harbi nabi sallallahu alayhi wa sallam en jotti toon wa jugul azaba bi badrin mette yaggata kadi ɓe metti ka ha kono badar bima kuntum takfurun be ko on laati on ɗo kufrana to julde maɓɓe kana o wino ma kana salatum indal bayti illa muka'an wa tasfiya to haɓar julde maɓɓe ko laatake ɗum kelle ɓe lu'ango to nden ɓe laati banniman ɗo ɓe sanjiri ɗum ɓe julde nde ɓe umra allah wi fa jugul azaba mette yaggata kadi yaggata go ɓe metti ka bi badirin ha kono badar bima kuntum takfuruna be ko on laati on ɗo fufura be ko on laati on ɗon ɓula ayaji e nelal annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna alladina kafaru yunfiquna amwalahum inna alladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم andu ben heferɓe ɓe ɗo nafka jawle maɓɓe fi harbi nabi sallallahu alayhi wa sallam habduki ɓe annabijo wa salatu allah e jam muɗum tabitani kanju e jangino asbabu nujuli man ko waɗi ɓe ɗo nafka jawle man ndi yasuddu an sabilillah ngam ɓe padda ɓe haɗa ɗatal allah wa sayunfiqunaha ɓe kaɗa ɗatal allah ɗo ɓe kaɗa yaago juulirde na ko malla ɓe kaɗa nastugo dina islama ɗum fuu majum ɓe gaɗi ɗum je jawle maɓɓe man ɓe habda ha ɓe fadda ɗatal allah nden allah seniɗo wi fa sayunfiqunaha sese ɓe nafkuma jawle man summa takunu hooti jawle man ɗe laata fi aqibatil amri ha wattan fi alayhim hasra ɗum mimsitaki dow maɓɓe nadamatan wasmitaki li fawatiha ngam fataki jawle man o fawati maga saduhu
e fataki ko ɓe nufi ɗum ɓe hokka jawle maɓɓe goo jawle goo majjiriɓe nden haaje maɓɓe humtayi ɗum allah seniɗo yejji ko tammi waɗugo non man bo ɗum waɗi ɓe nafki jawle goo ɓe kisayi ɓe heɓayi nasaraku hen majum kanjum kadi jotta kam ɓe wasmitan fi aqibati lamri ha wattan fi ko waɗi aywa hiya adamu usulihim limaksudihim kanjum soyde sonuki maɓɓe ha nufaye maɓɓe nde ɓe kawri jawle goo ɓe nafki kana haaje maɓɓe ɓe jaalo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe sahaba en muɗum non goo waɗayi sey ɓe luttiri ɗume ɓe luttiri wasmirru kadi jonta kam nadamatan li fawati o fawati ma gasadu summa yuhlabuna hooti ɓe jaalete fi duniya her duniyaru noon allah ceniɗo waɗi heferɓe goo ɓe jaalama daga jaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓa wonde o eggiti yimɓe julɓe goo turti berniji fuu warti jotta ka ɓuura berniji nayyi on luttiɗo dina islama aboubacry siddiqui jangguini ɓe jangde nde ɓe gejjitata haaƴajunoɗo kayum way kayum fuu hawrama ɓe annabijo ha nelal musalamatul kazabi isayi ɗon goo yimɓeji goo lortake kadi ha dina islama amma ha heferɓe goo ɓe keɓa ba ɓe mari haaje kañum kam ɓe keɓayi ɓe jaalama fi duniya her duniyaru ma to ɓe jaalama alakira kam moye ƴamata kadi wa jiyadatu hasri nden nden laatake ɓaawo ɗon kadi miccitaki tabitini ɓe hawtade ɓe dow majum nda jawle maɓɓe majji nda haaje maɓɓe humtayi ila annahum yumhaluna istidrajan lahum ɗon man ɗo ɓe ɗo muñane ni dow lanjinki ɓe seeɗa seeɗa ha deyde to ɓe yetti allah seniɗo nangiriɓe ɓe deyde kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata summa yuhlabuna fi duniya hoti ɓe jaala her duniya walladina kafaru ɓen kufriɓe minhum nder maɓɓe nden ila jahannam sogge ha yiite jahannama kadi fil akhirati hedi al akhira ton yuhsharun ton ɗon yusaguna ɓe soggete ɓe sogge ɓe fuu maɓɓe ba soggugo dabbaji ni ta ƴamu kadi torra ɓe mettega ko ɓe worri kadi ɓe sogge ɓe jaare her yiite goo to ɓe jarama ha yiite kam a tammi ɓe gurtan gena nde ɓe mayri ɓe keferaku kaɓe dumotoɓe ha foroy nden bo fahin maygo wala la yamudu fiha wala yahya nastuɗo yiite mayata nder maage nden yeeɗata bo allah ceniɗo mo tagi yimɓe tagi yiite man ha yangitira ɓe ɗo kañum on wi noon to yaake nden ɓe moftat ɓe fuu maɓɓe nder yiite goo kamɓe heferɓe goo moye fuu be daraja yiite muɗum feere ɓe duumoto nder yiite man kadi to nini ɓe jaalama her duniyaru nden ɓaawo ɗon walladina kafaru minhum ila jahannama fil akhirati ɓe jahan ha alakhira nder yiite jahannama toon yuhsaruna ɓe mooɓete yusaguna ɓe soggete ɓe naade nder yiite man ko waɗi ɓe jaale her duniyaru ko waɗi allah seniɗo wi liyamija alhabisa liyamija ko liyumayiza mutaalliqun bitakuna bitahfifi liyamiza wa tasdidi sidduki liyumayiza ay yufassila llahu ngam allah sendira alhabisa coɓɗo kanko woni alkafira kefero min attayibi go e ceniɗo almumini nuɗɗinɗo ɗo kanko soɓata nuɗɗinɗo kanko ceniɗo ñalomare wonde abou hurayra ɗum no mari janaba se o fotti ɓe nulaɗo allah o wi o morti o dilli o yiwoy wakkati nde o lori goni nulaɗo allah ƴamimo to a wonno o wi miɗo mari janaba on mi wañi mi jooɗoɗo ɓe ma on mi dilli mi yiwoy annabijo wi subhanallah innal mumina la yanjus o wi seni e wodani allah muminijo ɗum soɓata amma heferɓe kamɓe ɓe coɓɓe ha soɓugo maɓɓe yiile ɓe anda yiwgo janaba man fuu na heƴima a yiya goɗɗo kefeero mawɗo oɗo ƴaƴama way o goɗɗo diina o gajowoɓe fuu to coofe nanguimo ni si a yiya o wurtina jakariyel maako oɗo dari tan o tippaɗe jonta haɗo o timmitimmayi o lornagel o tiɗɗa nder sirle maako to o seni kadi kefeɓe kamɓe kaɓe coɓɓe allah seni ɗo sendira kadi alkabisa coɓɗo woni alkafira kefeero min attayibi go e ceniɗo almumini nuɗɗinɗo kaɗo feere ɗon no ha saare amin o waɗi duuɓi no gas fattude ma wala mo meeɗata wiigo o wi ɗum ko heeyi ɗum manga mission wawon nden ɓinguel feere ɗon ha les maako ɗo jangga l'école ɓinguel man wiyatami
min ka to mi mawni dina mon ɗo mi nastan yimo ko waɗi o wi nda miɗo yiyama an ɗo tum jontani to 14 heures ɓadi waɗugo ni a hoosa buuta a dilla gaɗa suudu a yaha a loota a wara a loota kosɗe ma pat be juuɗe ma fuu a dilla julirde asiri non ɗon a waɗata magariba non ɗon a waɗata to minin bo be papa fuu ha min dillata ha mission ɗo wala lootugo sam min dilla non noon accuɗon ma min ya min jooɗa min ɓaridira be ɓikkoye rewɓe nda onon bo ha julirde mon ɗo mi yiyata rewɓe sam na mi andi je mon ɗo on gonga yimo e silmu jontale o wi kay omi silmi jonta papa haɗata mi yiri nayi kamɓe kam ɓe coɓɓe bana o wima ɗo ɓe coɓɓe on allah seniɗo to wima ɓe coɓɓe ɗo heeyi bimijallahu lhabisa ngam allah sendira coɓɓe woni alkafira kefeero mina tayibi koye seniɗo almumini nuɗɗinɗo wa yajala alhabisa badahu ala badin allah seniɗo waɗa coɓɗo kadi yoga muɗum dow yoga fayarkumahu jami'an nden allah mooɓaɓe ɓe fofu maɓɓe ɓe mbaƴƴotira yajma'uhu mutarakiban badu ala badin kefeero goo allah wara mooɓamo ɓe kefeero bannigo ɓe mbaɗidira yoga maɓɓe dow yoga watto a teeni leɗɗe a waddi a wari a waagi goɗɗe feere a waaga dow goɗɗe kamɓe man bana ni ɓe laata ɓe mbaaga ɓe mbaƴƴotira bana ni acca ɓe non noon na kay fa yaj'alahu fi jahannam nden allah waɗa kefeero ko coɓɗo goo yerɓa mo jotta ka o nasta nder yiite jahannama kadi o dilla toon kadi to o nasti ulaika humul khasirun allah seniɗo wi nda ɓeeɗo kamɓe woni dusɓiɓe kamɓe woni doƴƴiɓe kamɓe woni ɓe keɓayi de ko ɓe ɗaɓɓitanno ni allah seniɗo waɗata ɓe yo nden fayarkumahu jami'an fa yaj'alahu fi jahannam allah seniɗo naada ɓe nder yiite jahannama ɗo ɓe duumotoɓe nder maage ɓe wurtata ha foroy to ɗon man ɗo deydey daga yeeso nastuki anna hada al jam'a qabla dukhulihim nnara yaake allah wi mooɓata ɓe hawra ɓe ɓe fuuɗo daga ɓe nasta yiite tawon ha bange yiite man ɓe mofta seeto ɓe mofti ɓe fufu wa hina ijin fa yakunu bayanan li halin fil mawqifi ɗum laatoto kadi ɗo wangirki yaake maɓɓe ha darrodde darngal kamɓe heferɓe seeto ɓe mofti ɓe kawti ɓe fufu ha nokkure woore tawon kama taqaddama annahu yakunu 70,000 qadamin ala qadamin ha laata bakin tambankoje 70,000 ujune 50 ɗo tambankoje jabrugal ɗo jabrugal ɗo jabrugal ha waɗa bakin ujune 70 hefergo ɓe go ɓe mofta bana ni ɓe fuu maɓɓe nden yo awoɗon kadi ɓe gerɓe ɓe dilla ha yiite jahannama ɓe duumotoɓe toon bo allah ceniɗo wi ulaika humul khasirun ga ɓeeɗo kamɓe on woni rusɓiɓe ay alkhaibuna fi dunia wal akhira rusɓiɓe heedi duniyaru be l'akhira fuu kamɓe woni doƴƴiɓe kuugal farilla ngal allah seniɗo o ɓuriɓe rewgo ɗum kañumta kanjuma ɓe kuwawi sakko yo ɓe heɓa nafilaje goɗɗe feere ɓe gara ɓe ɓesda ɗon ni ɓe laatake ɓen ka ɓe doƴƴi ɓen ka ɓe rusɓake rusɓare duuminde ha foroyente ni ɓe rusɓake duniya be l'akhira qul lilladina kafaru jangina للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير قال الله جل وعلا قل للذين كفروا أن محمد يوبن كفري به كأبي جهل كأبي سفيان وأصحابه بنا أبو سفيان بصوبرا بمودم ويبه كامبه من إن ينتهوا بكمفد عن الكفر بأتشني كيف يرى وقتال النبي حبلك بالنبي صلى الله عليه وسلم يغفر لهم ما قد سلف بفرنته كو أرتي ونيني بتوبي دو yakene allah seniɗo yafanɓe kadi ko artino ha kuuɗe maɓɓe goo ɗo umrore onde allah seniɗo umri annabijo sallllahu alayhi wa sallam
o yecca heferɓe makka to ɓe tuubi to haa ɗo nden o wi tafsir o men wi ka abi sufiyana wa ashabihi bana abu sufiyan ɓe soobiraɓe mum ko waɗi kadi o hertiɓe kamɓe li annahum humul baguna min kufari makka ngam abu sufiyan ɓe soobiraɓe muɗum ɓaawo konu badar go ɓe lutti kamɓe ka ɓe mbaraka ɓe ɗon ɓe yeetɓe ɗon man ɗo li anna al ayata nazalat bada badirin ngam aya man ka jippi ɓaawo konu badar nde waɗi wa fiha gutila man gutila min sanadidihim ha konu badar bo mbarama on mbaraɗo yimɓe hoɓɓe maɓɓe wa bagiya man bagiya nder koriɗo bo hori fal kitabu liman bagiya aya ɗo kadi ka wolwani luttiɓe on kadi abu sufiyan kanko ɓe bandiraɓe mako sobiraɓe mako woɓɓe kamɓe ɓe kewi ɓe kisi kamɓe won wolwana allah seniɗo wi annabijo wiɓe qul lilladina kafaru ka abi sufiyana wa ashabi in yantahu to ɓe kempiɗi anil kufri ɓe accini keferaku wa qitali nabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe habduki ɓe annabijo bi an yuntigu bi shahadatayni sadiqina musaddiqin ɓe bolwi bo kalimaji seedaku ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh ɓe bolwi kalimaji seedaku ɓeɗo seedi ɓe maaji ɓeɗo gonɗini ɗi taw fa kalimatu tawhidi sababun lil intigali min diwani l asqiya ili diwani suada kalima seedakuji ɗin kanji woni booso sottugo goɗɗo jonta kam daga saare wabtarɓe hoota ha saare waɓɓe kadi ija alimta an haja alfasla liman sabaga lahu lkufru to ni ɗoɗo ɗo mo keferaku artini ɗum kañum fu to nini o wolwi ha kalimaji goo o heɓan o hisa fama baluka biman lam yabga lahu lkufru wa asha muminan wa mata kadhalika biman lam yasbik lahu lkufru e no yakema kadi ɓe mo keferaku artanayi ɗum sab daga o daña fu o deñama nder dinan islama o ɗon lismi bo de ko kalimaji goɗi mbi o wuuri ɗo majum ha o maayi o muminijo yo nder kam na o laatan kanko ɗo nder kisto kadi ndeni ɓeɗo artinoɓe dow kalimaji man fu to ɓe kempiɗi ɓe acciɗi allah wi yukfar lahum ma gad salaf kamɓe man ɓe farante ko arti min amalihim goye kuuɗe maɓɓe wa in yaudu to ni ɓe lorti ila gitalihi fa habdeki ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓaawo jotta kam ɓe hisigo yaake man kadi fa yakunu mana wa in yartaddu anil islami na ɓaawo to ɓe silmi ɓaawo silmugo to ɓe lori ɓe turti fay ɓe mburti diina islama ɓaawo bo ɓe nastino diina islama goo nden bo noy faqad madat sunnatul awwalin haqiqa sunna artuɓe ɓeɗake sunna artuɓe arti saali ay sunnatuna fihim sunna artuɓe ɓanɗo kanjum woni sunna amin her maɓɓe bil ihlaki ɓe halkuki wa kadhalika nafalu bihim banani min kuwanɓe kamɓe bo banani to nini ɓe turti ɓe nasti dina islama ɓe silmi daga ɓaawo ɗon ɓe lori ɓe turti fayinta ɓe lorti her keferaku ɓe anda kadi ɓaawo man min kalkalɓe kadi ka adin wa samuda wa gawmi ludin wa gayrihim mimman halaka min kalkiranɓe bana aadinko en samudanko en noon yimɓe annabi luuɗu e tana maɓɓe iggoye ɓen kalkuɓe ɓe andi bo gure maɓɓe ha woni ɓe ɗon giya ɓe andi gissaji maɓɓe no ɓe kalkirano kamɓe bo to nini kamɓe heferɓe makka ɓe silmi nden ɓe lorti har keferaku kamɓe fu min kalkalɓe banani inna haulai gad asabahumul halakul am ɓe a limtaɓe ɗo halkuki tuubki huuɓiɓe kamɓe amma ummatu muhammadin sallllahu alayhi wa sallam fa mahfuzatun minhu amma ummatore annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam kayre kande nde renade ha halakuye kuuɓɗo wara halka ummatore fufu luttata kayre kande renama her majum en ɗon giya en ɗon nana masiboji ɗi waɗata leddi ɗumani noy wiyete leddi waɗi jiljal leddi dimbi mutini yimɓe har ɗon yimɓe kalki ujuneje ndiyam wari ilni yimɓe ujuneje yiite wari wuli waɗi yimɓe ni amma ɓe noon fuu
ummatore man de fufu ha nde hubra ɓe yangada kam woda se ummatoje artunoɗe to kanjum kadi yaake nden nde laatake noon to ni